صدق الله العظيم كرلون شرديه جدي شرديه جدي كنوغاس اتاتي شردي غدانا اوتاو تيرنو مانياغو تدا يوروكي ودو اوتاو اينو جوكي ياميرور سيلدو دي جوكوندير دي روكيل دو ويردو هايتي شيخنا احمد تجاني رضي الله تعالى عنه جدي تاوا ان كان دا نياغا دي ودو واخاي غوتو اي ودو جي وليابي ا جوغا هي بو وناتي جانيي سدا جوغي نوني ا تشر كوتجانيي اوتام جوغوتو دا tati ajurata ko waliyu monati jani yanke gurdo hen non e mayudo hen gurdo da ko nulabe e annababe sahababe ti jani yankobe nay waktuji di joy baade ka gorko arero diraddi e dental so wonata ko gantu hadi kala ko Allah yamiri golla ko Allah hadi goppa joy jida sheikhana ahmad ti jani radiyallahu ta'ala anhu ko buri ko neddo nayda nene mum e bam mum e dendagal ko yidete ko wona Allah ina laadu mulum cierno lomti do sheikh ti jani rokuma yurdu one ko non jidirtamo Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jam Allah nyalle mon dental andu dina ma calminama e kubal e kala musiddo goddo hen musiddo eleko Suleimande mi nani do namnal ma namnal ngal e ngal juuti mbida holum tijani anko be ngacci e ko Allah yamiri eko ne laado sallallahu alaihi wasallam yemiri fawda hen gadi dum woni ojo ma gadi do mate den koko be badata jawharatul kamal e salatul fatihi lima ogoliga fawda hen gadi tijani an kobe hebe janga alquran hebe juula hebe bada mudireji hollo be biirete ko be heferabe sabu anani o ya joma foto ene wiya kanko ko kefero wonno no waktu de wonno tijani anke bida gadi tijani yanke hol e mabbe gubbado qaburu o salidum leedi ndi salidum o ronka ubbele wala hol wahabi yanke gubbado leedi ndi salidum do ko lamde ko ojo gadi do ala kulli halin ko adita o tijani yankobe wana kambe fof kaldete haldete ko ciosdo lawongol pour min e yande am tosande on lawongol ko on haldete e andube ndigimbe mbo henbe ko ben woni haldeteɓe amma ɓe ganda hen hay hunde ko eno ndiggini tan tawi bamum eno wirda tan eno wirda tawi neno mum eno wirda tan wirda anda amma tijani anda wirdu tijani anda ɗo immori anda ɗo fuɗi on ɗon haqiqa ko eno haala hen tan ko eno yaha hen tan on anda wana ɓen woni ko haldeteɓe ɗo lawol tijani wana sunna tan ɓe goppi ala ko adi tawo lawol tijani e kamɓe koto las lawol ngol koto laslitongol boni e pular non no wiya konti so go'o boni tan e ayo e konti ayima konti o majjat so lasli boni tan catteɗe mbawata moƴƴude fewata galle saɗa mahalum il faut fondamas o fewa so tawi galle ala fondamas tiɗɗo dariɗo tan sa mahimo ne yahata o yonat go'o amma tijani addi lawol hol biɗo mbo yo addu lawol e oɗo dina Allah eno haɗi ɗum Allah eno harmini ɗum wona namniɗa ko holto ɓe gacci ko Allah wi e ko nelaɗo Allah wi Allah ko wi wala takunu minal musrikin minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a wa kullu hizbin bima ladayhim farihun Allah wi wata mbayeno ahlu shirk feccon odo ndi odo dina ciernon bo goto fof wona ilawul horem ayeje garde odo sifa pour harminde e hadde wata en badlabi wata en fecce odo dina en he kanko amma tijani mbo tawa e ben lundibe o sosi lawol makko o wadi hen sariyaji o wadi hen jamiroje o wadi hen kade sunna ne laado sallallahu alaihi wasallam kadi ko ni ne laado wi fa innahu man ya'isu minkum fasayara iktilafan kaseera kala gurdo e modon ma ayi lure kewde so on jii den lure fa alaykum bi sunnati de do lure dum woni di do labi kanko embo tawa e addube lure e o do dina o lundima walla o lundaki o lundima Allah o lundima ne laado Allah
afami sabu nalaado sallallahu alaihi wasallam hadi en de do luure hadi en di do labi e hadisi goddo inda Tirmizi wa Abu Dawud hadisi Muawiya ibn Sufyan nalaado sallallahu alaihi wasallam wi ma fecce yo gol do lawol chapande jeedidi e tati pecce ma o do dina ma yimbe golo hen labi chapande jeedidi e tati lawol labi chapande jeedidi e didi di fof ko ko sumoyde fof ko e fenaani di ngoni so wona lawol godol be bi holben ya rasulullah o wi ma ana alihi wa ashabi min e sahabaabe am be no min gondiri doni amma tijani lundaki o lundi ma baydo addi lawol makko kanko e be ganduda eno lundi wona makko en kon wono dum do eno heewi sa lamdige holko be gacci do alqur'ane sunna koto arwande gataw be gacci alqur'ana be gacci sunna kanko amma tijani acci alqur'ana acci sunna o lundi ma o susi lawol hore makko goldo lawol hore makko kadi rutti o wadi hen sardiji nogas e tati kanko kam hol jamirdo mo yo sus lawol e olo dina en kali hay goto yamirani Allah yamirani ne laado yamirani hay goto wata suslawo do ko lulade taw go Allah en laado didi holno o susirta lawol o wadana en hen sharia o wada hen jamiroje o wada hen kade o wada hen sardiji haadi gona nogas tati dum do joni ko nattinde e der dina o ko ala hen sabu kanko wana o annabi kanko amma tijani onon tijani anko be degginon bo degginono wana o annabi wana o laado o ar o tawi dina timmi hay hunde ala ko manki jonnon holno arata o adda lawol e der o do dina o wada hen kade o wada hen jamiroje o wada hen farillaji o wi assalamu alaykum wa rahmatullah amma salatul fatih lima ghuliga onne kadi kono jawharatul kamal ni fefina fawa e mudum ko ganduda haqqille jabata dum bal jabani dum bindi jabani dum haqqille wonde amati jane mbo wiyato jawahiran maani deftere makko maunde de wonde salatul fatih lima ogoliga lawol gotol ta'adilu ene yelondira e durtitade alqur'ana labi guluje jeegom te alqur'ana heden gandi ko hala Allah wala ko taga heden gandi salatul fatih lima ogoliga wana hala Allah wana hala nelado Allah hono non ko ganduda wana hala Allah wana hala nelado Allah burda burata hala Allah kongude Allah ha haqqille en jabalu haqqi jom haqqille jabata dum jabdu dum fo wala haqqil ay hala amati jani wa burde hay harfu goto e kongudi ne laado Allah alayhi salatu wassalam bo ganduda afdalul khalqi ko kanko buri mudde tagore de ay bal yelondirta ke sa so na kefero yelondirta hala ne laado Allah e hala amati jani saka jetta hala amati jani wiya ko dum buri hala Allah juldu halta dum tan ko kefero wiide salatul fatih lima ogoliga eno kuri salatul ibrahimiya hala ne laado Allah e walla hala amati jani eno kuri hala ne laado Allah du'a o amati jani eno kuri du'a wuji ne la sallallahu alaihi wasallam halta dum so na kefero on tan halta dum sabu on don firti hankandi kanko gumani Allah o gumani ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam sabu hala ne laado Allah ko wahyu hala ne laado Allah ko hala Allah won don Allah wi wama yandigo anil hawa in huwa illa wahyu yuha o halata be leedi fitano kala ko hali ko Allah halnimo joni no hono salatul fatih lima quli o ganduda ko satraini ko bindon didoy holno dum lawol gotol jangata bura dursitade alquran labi guluji jeegum walla yelondira e dursita alquran labi guluji jeegum halandi kam dum do kam ko fitinaare ko fenande fenande yawrata dum wana gonga dum ne laado Allah halani dum ne laado Allah halani dum kanko tan haali dum e sengo hore makko te o ala hen hujja afan de lo lundale ko woni lawol tijani cerno am hay goto ha dum limtude hay goto ha dum kontude dum do foko pefinale ko penande hein wiide mo ne laado Allah marani mo gol do lawol kanko amma tijani o wi ko ne laado Allah moftani mo gol do lawol wirdu o andinani bo hay goto enoto jawahiral maani ndaro chapande jeena e didi hello ay o wi nalaado sallallahu alaihi wasallam woni ko andini mo
woni ko okkimo maana o ngol ɗo laawol okkimo wirdu o andinaani laawol ngol wirdu o hay gooto e saha baɓɓe sabu anndude kanko ko cakkittooɗo e mbo ara. Joni holno ndeɗo moƴƴere heewnde nde ɓe ngaaƴoto e laawol ngol nde laaɗo suuɗirta ɗum Aboubacry e Oumar e Ousmane e denndaangal sahaabaɓe ɓe ngannduɗaa ƴetti bonkiiji muɗum e jawle mum e ɓiɓɓe mum e rawɓe mum fof mbaɗi jihaadu fi sabilillahi pour yidde Allah e yidde annabi e yidde diina e wallude islam ɓe mbaasa e rokkeede ndeɗo moƴƴere ɓe nelaaɗo Allah suuɗon. Ɗum ɗo wonaa ko fefinaade e dow nelaaɗo Allah e fefinaade e dow Allah. Ɗum ɗo wonaa ko eno luundi Allah eno luundi deftere Allah eno luundi sunna annabi. Kono so tawi a annda laawol tijjaniiɗo ɓe luundi maana wono deftere Allah e sunna annabi walla ko so tawi koko mbiɗa wonde holno ɓeɗo keforɗinta tijjaniyankoɓe ala tijjaniyanke mbo leydi Sali, kono kadi ala wahabiyanke mbo leydi Sali, ala maayiɗo yehi laakara ha padi kadi arti sifani yimɓe ko won toon mate an a janngani alqur'an. Aywa, amma to tawi ko banngal salaade neɗɗo leydi wonde tijjaniyanke walla wahabiya walla gadiriya kala ko wawi wonde, wona toon woni peesirɗe ɗe, wona toon woni daliil o. Heewi mbo leydi jaɓi yimɓe gubba ɗum kono tawa ko jahannama o fayi, heewi gubbaɗo tawa leydi ndi salaaki mo, yi'aka maandeji hay maandeyel gotel ngel ngannduɗa yimɓeɓe eno kula battane makko, kono noon tawa ko jahannama o fayi. Allah tawa eno andi wonde oɗo golle ɗe o golli ɗe ko golle bonɗe nawoje mo jahannama. Ɗum ɗon kala jannguɗo alqur'ana e sunna walla mo joom haqqille eno andi ɗum. Jabde neɗɗo leydi wona ɗum woni dalilu wonde oɗo de ko neɗɗo malaɗo. Ɗum noon foti ko tijjaniyanke hay so tawi leyɗe ɗe eno jaɓaɓe wona ɗum woni dalilu tindinde laawol maɓɓe ngol eno selli. A faami, wona ɗum woni dalilu o. Eyi, sabu keefeero kadi eno waawi ubbeede, eɗen mbiya ñande fof ñande heeferaaɓe no ubbe, kono famɗi mbiyaaɗo oɗo keefeero leydi Sali geɗi te holto ɓe payi ko jahannam maayiɗo e keefeeru ko jahannam waɗa. Kono ɗum ɗo kadi ko jiɗɗa haalde ɗon ko ɗum wonaa dalil. Eyi, wonaa dalil, sabu so tawi ko ɗum ɓe mbiɗa wiide ɓe ko ɓe heeferaaɓe leydi nden leydi ndi eno fonnooɓe salanooɗe alaa, ɗum wonaa dalil. Dalil ko Allah wi nelaaɗo Allah wi, ko ɗum woni dalil. Kadi salaade ɓe leydi walla jabde ɓe leydi ɗum kadi wonaa dalil, sabu en njii heeferaaɓe ɓe gubbe hay gooto leydi salaaji en. Waali, assalamu aleykum wa rahmatullah. Eyi, musiɗɗo o kadi o wii ɓeewiyooɓe ɓe ngacci laawol tijjaniya ɓe nanngi laawol sunna. Aan hoore ma kam a serndi laabi ɗi. Laawol ngol mbiɗa laawol tijjaniya ɓe ngacci tijjani, est ce que tijjani ko kanko nela e ma? O nelaaka e maala, wona o annabi, wona o nelaaɗo dara, alaa ko wondi hakkunde moɗon. Hay gooto yamiraanima yaaregin tijjani. Mbiɗaa ɓe ngaccuɓe laawol tijjaniya ɓe wi ɓe nanngi laawol sunna, nden firti laawol tijjaniya ko baŋŋe, laawol sunna ko baŋŋe. Sunna noon heɗen nganndi askintinaako e faade nelaaɗo Allah. Sunna ko kañum woni diina, sunna ko kañum woni islam, sunna ko kañum woni iman. Kañum woni diina, ko diina woni sunna. So neɗɗo acci sunna tan o acci diina, so neɗɗo acci diina tan o heeforɗini. An hoore maaɗa a ñaawi hoore ma. Aywa, ma dama ɓe ngacci laawol ngol, ɓe ngacci laawol tijjani, ɓe nanngi laawol sunna. Mbiɗa ɓe ngacci laawol sunna, ɓe nanngi laawol, ɓe ngacci laawol tijjani, ɓe nanngi laawol sunna, heɓe mbawno waddude ɗum fof e dula gooto. Wawa yaadude? Sabu a wawa rendinde hakkunde jeyngol e ndiyam, aɗa wawi ƴetta feetere jeynge mbaɗa ɗum e poti ndiyam, jeyngol ngol wasa ñifde, wawa wonde, wawa rendude. Ko ɗum waɗi tijjaniya, laawol tijjaniya e laawol sunna wawa yaadude, laabi ɗiɗi mbawa wondude. Sabu ko geɗe ɗiɗi pirtodirɗe, ko geɗe ɗiɗi luurodirɗe. Ngol yaari ni, ngol yaari ni, ngol yaari nano, ngol yaari ñaamo, ɗi mbawa yaadude. Sunna e tijjani wawa yaadude. A wawa rendinde maana ɗen ɗon geɗe ɗiɗi. So a wonat tijjaniyanke, a wonat tijjaniyanke tan laaɓɗo ceer. An gomɗinɗa ko tijjaniyanke tijjan, ko wi ko ɗum mbatta, ko haɗi ko ɗum gaccata, ko yamiri ko ɗum mbatta e sarɗiyeji makko. Ɓayti kanko ne mbo jogii laawol hoore makko, mbo jogii sariya hoore makko, mbo jogii ñaawooji hoore makko, mbo jogii sarɗiyeji. A wonat tan e laawol makko keddoɗa heen, an gonaaka tijjaniyanke.
aywa sa woni sunniyanke gona tan ka sunniyanke gaskintino da e annabi sallallahu alaihi wasallam e faade islam e faade dina kono awa waare ndinde di kanji didi ay dum wawa wonde e dimmengel lida yomum e heewi accube lawol mana tijaniya be ngehi e lawol sunna kono be mbawa waloyde sunna be gonata ko be gonani ga be gonani to ndaw majjere lawol tijaniya kay accude dum ko wajib accude lawol tijaniya ko wajib sabu ko lawol bidia ko lawol bida sa yehi kadi haato der maggol a tawat eno ton e pible de ngaluda ko de pible keferagal ko de pible shirku billahi iyazan billahi wala ko ji o ton to dogo la ko dum wadi bimaami en de puddoto mom haala haala de puddanto maami haalande hal daga ben be ganduda ganda e lawongol haybata ko tosdo lawongol e ben andube ko yahata e lawongol ben woni haldetebe sabu so tawina do fibi salatul fatihi lima o goliga buri alqur'ana on ko kefero aywa so neddo fibi ha salatul fatihi lima o goliga buri hala ne lawdo Allah o kadi ko kefero eno ton e amati jani e ko fibi e ko hali wonde kanko e bujogi fimde wahdatul wujud o wi rewobe jala enoto jawahir al maani o wi hay goto dewowo ledde en e kaaje en e jalangeji en e nayi ben wana dum dum be dewata ko Allah yani kala dewowo mo jida eno rewa hay so yidi taw ko jalang o rewata on o rewani jalang ko Allah o rewata dum do hadiga ko kefaragal nde wonno Allah hefurdini ben rewobe jayli ben rewobe kaaje ben rewobe nange e lewru ben rewobe jalangeji anon amati jani saari awadi kefaragal ala fofku dina fofku islam ko yeddude Allah ko kefaragal wono de do pible e de kewi dat e lawol tijani wonde amati jani e to wiyata kadi ko kanko beydata tagore nde on waliu ala on ciernajo ala mo ngalluda amati jani wi ko kanko so wala ko kanko beydata dum o wi fota hada andi fota anda ya andu ko kanko e dimmengel musiddo wi wiide kanyum o wi bayri nyande fo nyande heden nana eden jiya yimbe yaltobe ngol do lawol ko pelle pelle eno heewi yaltobe e lawol tijani eno nanga e deftere Allah e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam tiagal be jeehi ha be bitti ha be pami be gandi lawongol fof gilalongol fuddori ha dongol haadi ko bida tan lawongol sosaga e dina islam lawongol tawda ngol ngongo serti e dina ngol woddire e dina wanangol Allah yamiri wanangol lelado Allah yamiri koko amad tijani kriye tan sosi addani yimbe wi dum ko dum dina jodi non lawol makko ngol ena fodondira e olo dina islam lawongol ari tan ko kontor olo islam lawongol ari tan ko kontor sunna annabi sallallahu alaihi wasallam aywa albe makko leggini bo hen fibi dum ngumi dum haywa addani be ha hankandin alambo be koli so wana tijan alambo be jidi so wana tijan ala mbobe mbadi ko gando e andube so wana ama tijan e dum ene heewi tet e defte mabbe e kongudi mabbe dum foko majjere aywa ko mbida do ko wiobe acci lawol tijaniya be jehi e sunna mbida dum ko halata wala halata de be ngopi neddo no wirdan no natti wirdude kanko digi anani embo hala min ko mi birdan no lo mi woppi joni embo ruto embo hala ayibaji gondi e lawol ngol on kamala de acci mbida ko jinmi hen mbida jomu dum ko halata hay goto wawa wadde sunna sunnaaji di fo hay goto wawa di wadde aywa do joni ko do litta horema aywa an so tawi ka julo hol ne laado e maada lulal ala nula e maada ko ne laado meedan muhammad sallallahu alaihi wasallam joni non rigginde man ne la sallallahu alaihi wasallam ko wajib allabi wa ma ataakumur rasul fa khuzuhu ko ne laado adde modon nange lagadi kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana on kebi do ne laado allah nyemtinol gal mo jall joni non ko ne laado adde e modon yo on nango joni ne laado adde meeden o do sunna an a wi'i hay goto wawa wadde dido sunnaji fof joni an ka jullo a wawa wadde sunnaji ne laado Allah di Allah waddi ma ya waddi joni non holno tenirta hunde ha tedda donka ronda de jetta goddum pawahen holno biyeten on neddo baddu biyeten ko boccionde
biyeten ko ɓoccode an holno jarata an a kellifa ɗo jaaha to ladde teena waare ha tedda jiɗa rondade waare nde donka pirta waare nde haɗa ɓeyda hen leɗɗe goɗɗe ko ha mbawade rondade alaani baɗolum on kam ko kangal on ko ɓoccode awa ko ni hunde nde wayi madama en mbawa wadde sunnaji annabi ɗi en mbawaɗi waddude ala ko tagi heɗen ƴetta lawol tijjani heɗen pawa hen timminen taw sunnaji ɗi so en mbaɗi sunnaji ɗi ha en mbawiɗi so en mbaɗi sunnaji ɗi ha en timminiɗi ƴetten lawol tijjani a pawen henden so tawi ene fawo timminen taw sunnaji ɗi an hoorema a qirrima hay goto wawaɗi timminde joni noon en mbawaɗi timmin holko mbaddeten lawol tijjani nden kam haɗan ɗum ɗo ko tontoyagal ɗum ko ɓoccodeyagal en donki ko jamire ɗen ko wadde ɗum holko ɓeydante hen te lawol ngol kala ngol lamdiɗa est ce que kongol farilla wiyatama ala so a lamdiɓe kongol sunna ɓe mbima ala joni noon an aɗa ronda farilla e sunna immorade e allah immorade e nelaɗo allah aɗa ronki timminde farillaji ɗi haɗa ronki timminde sunnaji ɗi holko mbaddata eko wona sunna eko wona farilla holto haqqillaji ɗi gondi kon ɗum ko majjere lawol tijjani musidɗo so tawi ko ɗum gonɗa tinno woppu ɗum wona ɗum dina so tawi ko lawol tijjani e nanguɗa tinno woppu ɗum wona ɗum dina de ko jamireɗa ko aɗa ronki ɗum rondade min miɗo ronki ɗum rondade woƴi kam woƴma woƴi kala julɗo ko timminde ko allah yamiri eko nelaɗo allah yamiri farillaji muɗum e baɗɗiɗi muɗum e sunnaji mum en donki ɗum timminde holko mbaddeten e lawol mate wiyama neɗɗo kam so maayi so wirdani tijjaniya tan o yata aljanna hol biɗe ɗum hay goto walla so neɗɗo maayi ɗo o maayi ɗo lamdete ko so tawi ko embo julanno ko ɗum lamdete hay juuluji ɗi en compilani holko ƴetteten wirduji e bolle puyɗeje ɗen pawa hen ɗimmel ngel neɗɗo o sunnaji annabi sallallahu alayhi wa sallam wona ya timminɗi fo ya waɗɗi fo sa waɗiɗi fof aɗa wawi ko ɗum ɓuuri moƴƴude kono ko allah wi fattaqullaha mastata'tum kule allah no mbawru ɗon ni an fodde ko allah yamirma e oɗo dina e ngol ɗo lawol nelaɗo allah a waɗan hen tan ko mbawɗa eko kattanɗa allah wi la yukallifullaha nafsan illa wus'aha allah wi o deftanima so wona beru ko mbawɗa beru ko kattanɗa nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi ida amartukum bi amrin fa'atu minhu mastata'tum somi yamiri on yamirore mbaɗe hen ko mbawɗon sunnaji ɗi an so tawi aɗa gomɗini allah aɗa gomɗini laɗo allah reggin sunna o wat hen ko mbawɗa eko ganduɗa keɓa ɗum ɗon baraji mum a faami wona sarɗi wiyede ko ma timmina kala ko nelaɗo allah wanno walla kala ko wino ala an koko mbawɗa eko kattanɗa ko ko ɗum mbatta e sunna o te kadi keɓa hen baraji amma ngol ɗo lawol tijjani sa regginingol a perdi a perdi sunna a perdi dina foof a perdi te kadi lawol ngol ko gollata e maggol ko wona oɗo jawaratul kamalu mo jangata e salatul fatih mo jangata e goɗɗi e goɗɗi ko jangata eko birdotoɗa a ala hen baraji ala hen baraji dalilu muɗum saabu dina o timmino kala ko ari caggal nelaɗo eno wiye eno rewre allah ɗum rewretake allah ɓattintama allah yettintama allah ɗum wona dina ko ɗum waɗi bida ko dina falso faux dina sa nani tan faux dina ko bida ngol ɗo lawol noon ko ngol bida ko ngol faux wona ngol dina est ce que faux kalis sa nawi ɗum to bitigi a wi aɗa sooda hunde jom bitigi o eno jaɓanama caggal wande o jaɓata limaga saabu eno nandi e kalis kono wona awa ngol ɗo lawol ne sa rewiringol allah allah jaɓata par ce que ngol nandi e dina kono wona dina dina koko allah wi nelaɗo allah wi nde lawol ngol arata noon tawa dina timmi te en cohlani ɓeydari nde wonno ko pawe ɗen ko heɗen donki ɗum timminde holko mbaddeten e laabi goɗɗi sa rewri allah ngol ɗo lawol a maayi hen ya andu golle kala ɗo golluɗa ko yowiti e ngol lawol a ala hen baraji a perdi dalilu muɗum dina timmi caggal dina timmi ko ari toon ɗum wona dina kala ko wona dina noon ɓattortake allah ɗimmel ngel nelaɗo allah wi man ahdasa fi amrina haha ma laysa min fa huwa rad kala cosɗo e oɗo dina ko ala hen koko ruttete jaɓetake kala golluɗo gollal ngal ganduɗa nelaɗo allah gollani o yamirani ngal jaɓetake hadise o eno to sahihayni e mboto bouhari e muslim hadise nene meɗen aisha radiallahu anha
holto nanda nelado Allah jangi jawharatul kamal, holto jangi salatul fatili ma uli, holto wadi wajifu, holto wirti udara, holto wadi lazim subaka ikikid, holto yamiri dum, eh, dum do nelado Allah wadani dum, uviani dum, kala golla ngal netlo eno golla ya odo dina yo tauko Allah yamirma wala nelado Allah yamirma, den nun bandirabi amjulbe, kowoni fere nde, ngeto den timminen faril lajidi ya sunnajidi, ko Allah farli e meden ko e ko nelado Allah yamiri endo bangal sunna so tawi ko du'awuji nelado Allah hol bawdo di fo du orade so tawi ko wirduji nelado Allah hol bawdo di wirduji enen wirdoro den wirduji nelado Allah de wirduji nelado Allah du'awuji makko di buri timmude buri yottade buri moftude mojjere aduna e lakara buri rabbindinde buri yadde kulum wadi kala nangulo di do labi o wana sunniyanke o wiyataake sunniyanke o wiyete ko bidiyanke ko buri hen famdude ko embo wiye o wiyete ko bidiyanke eh dum woni kongol modjol gol hen kala gaccudo sunna annabi o nangi lawol amatijani wala o langoy lawol qadiriyya wala o langoy lawol sajaliyya wala o langoy lawol zaidiyya wala o langoy lawol siiyya wala o langoy lawol ahmadiyya wala o nangoy lawol maturidiyya eko wana di do labi e labi goddi an wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullah chano suleiman kodi wana jallo yottetela ne ay so tawi non ko jallo ba yottetela a tawa don no moddi tigiri so tawi non ko jallo a wat fere chansa yettode de aywa ay lamdidi bonani neddo o kala ko jidda lamdade e dinama lamlo so tawi meden gandi meden jogani dum jawabu men jaboma so men ganda be bima ko Allah andi eh halata on don masala meden bitta ha men ji en jawabu men gaddalama dum wala basi eh minen fo minen be o mbo kaldata do men dibina ko tijjan eh sayidi mbiya do dentangal kala kala wo do hen no famdi hen mo wala no hen en wirda minen fo ko hen men gonno e wobbe burbe amen gandal burbe amen gandal buri men dina gonno ko e gol lawol kono non alhamdulillah e der witto mabbe e jangde mabbe kadi jangude ma e tijjaniankobe wala tolo hay minen ko e tijjaniankobe men jangi men jangi e mabbe e ko heddi neddo daiman an e jangde haande mayda fof jangde gasata wala cielno goto tan wala nokku goto tan ala aywa e wono de do gede lamdade hen ala hay joni sa beedinima hen e lamde de men beedenama hen ko men gandi e lawongol lawongol eno jogi ereraji kewdi ko wona di do nodditale kewde eno hen nodditale kewde eno e lawongol ko duuni erelo minen ko men kalata e lawol tijaniya wana happude be wana tumde be ko ko windi e defte de ko kadi minen men ganyani tijaniya gobe eno hen neenirabe eno hen babirabe eno hen mawlirabe afami ko landi minen men ganyata tijani angobe kon non amma tijani ko adde lawngol dum don eno waddi kala juldo ande dum eno waddi kala julde ande dum paski ko addi gogo eno lundi deftere Allah e sunna annabi e mo noddido ko wonani e mo noddido ko ala ko okaga mo noddido wonde kanko yii ne laado Allah ngasa on okimbo lawol e mo noddido wonde dendangal waliyabe Allah milladun adam gila bammen adam ko kanko beydata be e mo noddito kala waliwu gardo kadi caggal makko ha aduna o gasa an waliwu o ko kanko beydata ma do woni do o mayi do de do o mayi do to kaburu makko e mo ton kono an waliwu Allah teendo hande o ko kanko beydata ma o wi fota hada andi dum foti anda ko dum wadi ari e defte mabbe nyaloma dalgal yimbe be so darima to dalgal kanko Ahmad Tidiane o feenya e tribune ay nokku dul nokku tawdo jillitido wi ya ahlal mawqif e onon yimbe darorde onon yimbe dalgal fof yejjito hoyno do be ji amoto do e mo dari ton wi ay odo o mo choynoto don do mon ko o wonno beydan no don to aduna tawa o ganda joni non homo woni beydo yimbe to aduna gila e gandal gila e jawdi gila e bibbe gila e cellal homo beydata yimbe Allah subhanahu wa ta'ala joni non kanko Ahmad Tidiane so tawi ko kanko beydan no yimbe to aduna kanko den firti ko Allah ko wadi ngollo lawol wata hawju wittu tan wittu baydiga almuda le yebindi wittu kadi ala wayi namnaade du wona en kono lawol ngol moddani hay batte ngol moddani
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ceerno Souleymane, njinmaami hen tan ɓeydande paamen ko ɓe ɗaynirta yimɓe. Ɓe mbiyama laawol tijaniya woni hen ko astaghfirullah, woni hen ko la ilaha illallah, woni hen ko salatu ala nabi. Ɓe mbima est ce que julɗo ene wona julɗo tawa wiyata astaghfirullah mbiya la ilaha illallah, a wiyata la ilaha illallah? Ɓe mbima est ce que julɗo ne wona tawa wiyata la ilaha illallah, a wiyata astaghfirullah, a julata ala nabi? Ɓe mbima ala, mbiya ala, mbiya julɗo fo haalat, mbima awa gasi. Ko ɗum woni tijaniya nge, wona ɗum woni, wona gonga, wona ɗeɗo geɗe tati woni tijaniya. Non, astaghfirullah, la ilaha illallah, salatu ala nabi, ɗum ko alquran e sunna. Ɗum ko Allah haali, ɗum ko nelaɗo Allah haali, ɗum ko julɓe fo pote ɗum. Ɗum wona ɗum woni lawol tijaniya. So tawi ko ɗum wonno lawol tijaniya, nden kala julɗo ko tijaniya nge. Kono wona ɗum woni lawol tijaniya. Kadi ɗum ɗo amma tijani e goɗɗo e mbo wona amma tijani e jomiraɓe laabi sufiya, ko ɗo ɓe tawi ɗum ɓe jeeya ko julɓe ɓe fo jeeyi. Joni noon julɓe ɓe fo ko jeeyi ndendini Allah yamiri en deggin ɗum. An holno gardata ƴetta hen ko jiɗɗa mbiya min ko ɗum ɗo ko laawol am ko an jeeyi? Te kadi laawol ngol a wawa nadde hen fanni a sakkitaka, fanni a okkaka sakkitore jamireɗa mbiyeɗa ya wirdu. Masalan hande no gonirɗa ni haɗa andi laawol tijaniya tan gimmoɗa tan haɗa ƴetta laawol ngol haɗa wirda, nafatama, ala hen baraji. Kon ɗum ɗo ko sariya e dow sariya. Enen heɗen jogui sariya mbo Allah jippini e meɗen. So neɗɗo addi wono ngol ɗo laawol, yaani o addi sariya goɗɗo e dow sariya, ɗum ko contrôle islam, ko nattinde diina e nder diina, laawol e nder laawol, diina e nder diina, islam e nder islam. On ko haɓoto ko diina. Sabu so ɓo yimɓe gaccat te noon ko noon wayi gaccat ko ganduɗa eno anda e diina e alquran e sunna, deggina mbo kanko on goppa annabi sallallahu alayhi wa sallam. Te seede muɗum tan dara oɗo salatul fatiha lima woliga ko o tan ɓe keeɓi haaju. Ɓe ngala haaju e alquran, ɓe ngala haaju e salatu ibrahimiya mbo nelaɗo Allah addani eno, ɓe ngala o haaju. Ndare tan musibɓe am, enen paamen no moƴƴiri to meɗen so dewgal eno hume ko salatul fatiha jangete, so yimɓe juuli gayne ko salatul fatiha lima wuliga jangete, so bobu jibinama ko salatul fatiha lima wuliga jangete, so neɗɗo maayi ko salatul fatiha lima wuliga jangete. Enen mata enen en ganda du'a fo so wona salatul fatiha lima wuliga. Minen to amen hayso ɓe khutbina ñande aljuma, khutba o arwande khutba o salatu ala nabi ko salatul fatiha lima wuliga ɓe gaddano. Elle nelaɗo Allah janginani en hono juulirte makko. Nde Allah jippini inna allaha wa malaikata yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ay Allah e malaikaji heɓe juula e annabi, Allah e malaikaji ɗi heɓe juula e annabi. E mon ono julɓe juula e oɗo annabi. Sahaba ɓe gari ɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wimo ya rasulullah kayfa nusalli alayk, hono min juulitema? Nelaɗo wi ɓuulu mbiye allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahima innaka hamidun majid ila akhiri. Hato wattande salatu ibrahimiya wal hadith fi sahihaini en to bukhari muslim. Oɗo salatu mo nelaɗo Allah jangini en tindini en e riwayuji julɓe ɓe fo eno kawri ko ɗum te ɓe ngala e oɗo haaju. Ananata mob tijaniyankoɓe ɓe juulo eɓe ju'oro salatu ibrahimiya. Wona so neɗɗo maayi, wona so neɗɗo jibinama, wona so dewgal ene hume, wona so ɓe juuli ɓe gayni, haaju maɓɓe fo ko salatul fatiha lima wuli. Limaza limaza te onon hoɗon jamira yo on deggin nelaɗo Allah. Wama atakumur rasul fa khuzuhu, ko nelaɗo addi muɗum nangue salatu ibrahima ko nelaɗo Allah addi hen. Holno goppirta ko nelaɗo Allah addi nanga e ko Ahmad Tidiane addi? Duttuɗa nodditoɗa en cas sunniyanke? Holto haqqille woni? Holto gandal ngal woni? Haqiqa ajib, ko hunde hawnide. Kon paamen ngol ɗo lawol ari tan ko falade sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam, ngol ari tan ko momtude oɗo sunna annabi. Goppingol lawol luttu e deftere Allah e sunna annabi. Enen so tawi deftere Allah nde e sunna annabi yonani en, holko yonata en? So en donki hebde faamu, en donki hebde gandal, en donki hebde hikma, en donki hebde ma'rifatullah, andude Allah e nder deftere Allah e sunna annabi, wallahi summa wallahi wana e salatu wana e lawol tijaniya keɓeten hen. Mok hoɗum tagi oɗo salatul fatiha lima o holiga ko o tan ɓe ndumi heɓe piɓi wonde salatul fatiha lima o holiga ɓuri dursitade alqurana, ɓuri hewde baraji, ɓuri moƴƴude.
kul wadbe ngala haaju e salatu ibrahimi he rutti be kali be pengini andu mabbe wono e cerno sama sa do futa ko gandalo ko cernaajo mawde la walti jania kanko wi salatu al-fatih lima uliga jangude dum buri jangude salatu ibrahimi dalilu ala nitan o wi salatu al-fatih lima uliga jangude dum julirde dum en elaado Allah buri ko julirta e salatu ibrahimiya te salatu ibrahimi andu be fo eno kawri ko o woni mo nalaado Allah tindini en ko o woni mo janginen o yamiri holno neddo arata eno burde sa te julbe be fo eno kawri salatu al-fatih lima uliga fefindi dum walli fi dum ko muhammadul bikri misri yanke ha ko walli yo ay eno hen e lawol tijaniya kadi ko be puntirte ko punti wonde kala birdudo lawongol nangudo lawongol man akhadha birduna kala nangudo wirdu amen ala yahad aljanna kala hunde non do bawda wadde aduna tawi tan anangi lawol ama tijani e wiide makko kango ama tijani e almu makko ngomdini dum ngumi dum eno chakta dum sa mayi tan hada nangi lawol gol o wi so tawi a anyani mbo kango ama tijani a yen nani mbo a hoy nani mbo a wirdi lawol gol ha ama yen aljanna yata te wana an tan goto nenema bama bibbe ma isira e mala gorol di fobbe jahal aljanna wana ko komte wondo o wiyata almudo tijani yanke kala bakkal mo badda Allah ko jafotodo ma ay Allah ko jafotodo jaata tan ko aljanna ay dum do ko holnude yimbe hodo Allah go te Allah eno wi hay goto holota ko hado makko so wana be nimbe perdube walla yimbe hefara ko holnude yimbe hodo Allah ko dum jiata jomu eno yara sangara wiya min ko tijani yanke yaha eno zina wiya min ko tijani yanke yaha eno teta jawde limbe wiya min ko tijani eno nyama kalisaaji yimbe e inde diina bi ismi din nyama jawde le yimbe e inde diina eno rendinene kalisaaji e do fenande e fifinare ha bayri tan kambe yani be defanama aljanna be gonanama garanti aljanna e demgal ahmad tijani amma tijanno way wonande goddo garanti aljanna te yowmal qiyama so tagore ne fof nde rendi goto fof wiyata ko nafsi yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma ijin sha'nu yughni wujuhun yawma ijin musfira dahikatun mustabsira wujuhun yawma ijin 'alayha qabara tara haqquha qatara ulaika humul kafaratul fajar nyaloma darngal nene eno doga biddo eno doga nene hala doga rewbe ma hebe logma cerno ma eno foda don jungo ma kala hatta al anbiya hatta rusul goto fu wiyata hay annaba be nelabe goto fu wiyata ko nafsi al hadith sahih wonno nela sallallahu alaihi wasallam habri nyaloma darngal daroto ha darngal gal wula yimbe be tampa be lora be mbiya jehamto adam o tefana en be ngarato adam be mbiyam baba adama anta abul basar awuni bamum bandiyanke Allah wutti e maada ruhu Allah tagirima e jungo makko Allah okima kaza wa kaza atefantamen ala ma tara manahnu fi mata yi'an kumen goni e mudum e sattende biter adama wiyabe awlo ngandi ko woni jeheto goddo mo wona min hande Allah no tikkere o meeda tikkude wono mayre min Allah hadino kam lekkito aljanna nyammiki min e debbo am te Allah ata Allah yaltinidi kam dum aljanna te Allah yafinake mbulum to aduna nafsi min wuji kam ko hore am jeheto goddo be jahato goddo wono Nuhu be jahato Musa be jahato Isa be fo mbiya hay dara ala ko be mbayi hen don non nyaloma mo gandula annaba be tigi eno jakalani ko e mum nela be tigi eno jakilani ko e mum holno ama tijani wiyata kanko e mo wama wonande garanti aljanna teto aduna do hadiso eno to sahih muslim na lado sallallahu alaihi wasallam o wi hay goto golle mudum wawa dum nattinde aljanna qalu walau anta ya rasulullah qala walau ana illa an yataghammadani allah bi rahmatin minhu wa fadl hay min golle am wawa kam nawde aljanna so wana allah hippira kam yurmene makko e bural makko ne lado allah hal te
alayhi salatu wassalam o julana jamma ha koyde de buta walla de cheko hadith o ina to muslim ha ummuna aisha radiyallahu anha embuyema lima tafa'al hadha ya rasulullah qad kafara allah lak ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara kala ko banno la ibakar allah wo fi allah ya fi kala ko banno la ibakar allah ya fi ko dum tagi ga tampinirani hore ma da jula jamma ha koyde ma ene cheko walla ina buta dala do yambo afala uhibbu an akuna abdan shakura matimi mi da yettude allah joni non on don alayhi salatu wassalamu baddo jihadu perdo makka yahi madina wadi ko nattinen enen fo islam tiagal e ballal allah on don golle mudum wi ni wawa dum nattinoyde aljanna eski amati jani no gollana allah ha ko eno nawba aljanna ha nawa almu'minu ko aljanna hoto haqqillaaji meden di gon te kadi kanko alayhi salatu wassalam o wi ya fatima biddo makko debbo o wi nyaago kam e jawdi am salini min ma'li ma siti nyaago kam e jawdi am ko jidda mi hokkama ya ammi ammatu makko yani safiya o wi nyaago kam e jawdi am di ko jidda mi hokkama kono la uguni anki min allahi sayya mi wawa ma dande de yomal qiyamade so goddo wi eno dande en fenande wana gonga ndeggi min alquran sunna dum tan nafata dum tan dando ta en yomal qiyam aywa eno tawa kadi ko amatijan ko homtirta yimbe wonde kala jiido mo nyande altenen wala nyande alkhamis wala nyande aljuma afwan on don teewum harmi jengi hay sondo ko kevero o wattinto ko tubde o nata aljanna dartan no foti yi'ina la sallallahu alaihi wasallam battane mabbe ko jengi abi lahabi en abu jahli en e wobbe wobbe lo foko halaji mere ha yogo e mabbe sa en wi'a hay khulafa'u